maire de la commune de Ndiamagouta. Deko Oumar Keba Samani Sissé, ko wani souligné do talisare de dari itam hodo en o nawide etam inshallah rabbi do felitile abbin on woni waxtan mo ngam mo waxtu mom le mitiné wadi parti he be ndama kewbe hen deftube kongol der mitiné be ya kali cedel mabbe be ga itam kali wonnam do maire darani Ndiamagouta ma en njaabi hen do Nafori TV bandirabe darabe Nafori TV.